jam gena waali fini weete men ñande hoore biir 14 colte ujuni 226 ina hawri e 24 yaawa ujunere temen 4 fergo yonta am gareji men gilli goto kala sifo hen ko andi hetto min mi sifo hen seeɗa sinno gilli wonno dengere walla mbangu yontaji ɗi dawri wolde ɓalli kewɗi kewa gudde goram jiya jeeɗiɗo toɓɓo goto taw goto ne wonmo toɓɓi ɓurɗo yawde fiɗa e ɓernde heddiɓe ɓe toɓɓa janɗo kono yuwede hen yoni polgu ngam nde wolde ini heewi yanɓe kono woto ɗuggit mbangu gilli koko woddi e ɓernde jiɗɗo yaltindi ɗum wona noon beele ma safroɓe kew ngam nde wolde ko hufti dinde kono keddiɗo e wolde gilli ɗon tan kam yoni aadi nde wolde ganden ina juuti kala yonta won ko hawri hen jontaɗo gale dañi haaju ngam wontude gaynako gilli goɗam yurmini tan koɗi cukako nde wonnon ɗin ina keewi tooke yonta am won ko andi hen ngam so en jimi gilli won e miijoji ene ceeka duule ina ngabbo jiɗo e weeyo ñande naɗɗa e maayo gilli felliti heddade hen ngam lumbade tan jengnatama anduɗe to bange ngala fongo janta e ɓen yoolinoɓe ngam mumen abbade gilli ndeki ɗi gille ngala duuɓi kala yonta ma hawru hen yonta am gonen teddinɓe gilli beele eɗen tedda e jeesi yiɗɓe yo wur teddinɓe gilli kuɗol lamtoro sall Abdoul Tokosel mo ndulumaji tembe e dande Sawdata Ibrahima Tall mo dañcaɗe ɗuɗal Pular Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallene nder hen